Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓindu jayndili moɗon weltare min dañi huccide e moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagadu waw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗon boros wawa hollude en caggal hanki noon min daranoki ɗo ko férié wonno ko ñalawma maggal wonno ko ɗum saabi ɗum ɗon noon min garti hande weltare min dañi yettere Allah bani monde Boysata Ndiaye wonde bonum gorko Amadou Moussa bisimilla ma bani ba debbo pullo mi salmitimama mi salminima no fewi ñagatmama Allah moƴƴere no mbaɗɗa yewede Dakar yeewide Dakar yeewi kono kadi yi hendu kono ne moƴƴi hen hunde ɓitte yaaji seeɗa oto ɗi dirali ɗi en même temps aussi hande embouteillage ala taliji ɗi fof peehi gila hanki ha joni kala to belɗa yaade jaaha machallah wadde firti koko heewi hande ɗakkirima yeehi toon to Touba no mbiɗa ni hanki en keɓani huccidde bandiraɓe sababu o noon koko mbiɗa ko férié eɗen gandi hankkadi ɗum wonti aada kala ñalawmaji mbaɗi ni ene wayno ko férié watte ɗum ɗon noon ko salminde bandiraɓe caggal nde calmitimami salmindeɓe tigui e mbaɗi kuuɓal yettudeɓe Allah kono kadi yetandeɓe Allah nde Allah hokki en kadi hawrude mabɓe ɗo e subaka he gam humpitdeɓe e kala no goɗen wadde kala subaka wadde ko fuɗɗora tan goɗo salminago wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande jeyandeji leydi Sénégal Aissata oɗo subaka hande kamne kan dutti ko toon to Touba e artude e ñalawma hanki woni ñalawma onon grand maggal ɗum saabi noon jeyande ɗi garti kono kadi limti caɗele ɗe ganduɗa ɗe pottama tigui e ndeɗo hitande wonande e mawninngol on ɗon ñalawma woni le grand maggal de Touba jayde Le Soleil udditadama ko noon tigui nden noon jayde wi ko mawningol hono maggal de Touba e ñalawma hanko ɓe koliti wonde de ene wayno ko ɓen de fidèle en manam ɓen ɗon almuɓe de ene wayno de garti walla mbiyen kepti ko mbayruno yiide so kay mawninde on ɗon ñalawma kono ɗum ko noon ɓe garti e nelal ngal hoorejo mawɗo leydi ndi ne wayno ndelno toon jagorne muɗum tati tawi noon ɓe jano ko rokkudema ko wiyete hono titre foncier ji tawi ko ɗiɗi ɓe dokki noon ko Serigne Mountakha Mbacké jayne ɗi noon e garten ko ɓuuri ko labde walla mbiyen ko ɓuuri ko yajde e nder nde jayde Le Soleil goɗɗum ɗum noon koɓe teski hen ne wayno de ko ɗeɗo kaɗiɗe baɗaɗe gam falade oɗon rafi coronavirus ne wayno de ɗoftaka hanki toon to wuuro teddugol ngo woni Touba jayde quotidien le quotidien nden ɗon ni koye on fannu arti ndewi tan de ha joni ko maggal toon to Touba ɓe koliti wonde noon ɓe garti koye spécial woni tan mbadi keridi wonande ngal ɗon maggal de monnagal hanki ɓe koliti wonde noon ɓe garti hande o ko eɓe ganduɗa koɓe duuɓi munen tigui mawni woni tan nayeɓeɓe kono kadi kolitam wonde hikka ɓe jahani no fewi jeeyi sababu noon ko huldeɓe on ɗon boros coronavirus saabi noon koɓe jonciɓe e nokkuji mabɓe kono ɗum ko noon ɓe koliti maggal hikka ngal kadi teskoye goɗɗum ɓe teski hen ne wayno hewani no dirteɓe modou woni ɗanniyankoɓe tawi ko murid en wonɓe to caggal leydi gargol mumen ɓe koliti wonde hewani no fewi kono ɗum ko kadi jayde arti e ko yewiti ko e hono dokkirgol titre foncier ɗiɗi wonande ummorade e hoorejo mawɗo leydi ndi fewde on khalife général des mourides. L'Observateur ko addi hande nden ɗon jayde koye on fannu arti nde arti koye gon erango walla mbiyen ngal maggal temedere nogas e jeegoɓijo 126e édition oɗon grand maggal de Touba ɓe koliti wonde noon ɗum de mawnina ko e diƴƴeji sababu noon ne wayno ko ha joni toɓo tomgo toon hewgo doole saabi noon leyɗe kewɗe e tawateɗe toon to nder Touba ko ndiyam tigui ne wayno woni e muɗum ɓe garti noon holkayno ɗeɗon leyɗe ene wayno mawnir tigui hono ngal ɗon maggal de Touba tawi noon koye caɗele mawɗe to banggue diƴƴi kono kadi ɓe garti e mawningol ngal ɗon maggal omo ganduɗa ko sohna Aïda Diallo toon to Madinatul Salam ɓe garti noon eno wowi wadde kala hitande so kay hirsude ngeloɓa kono Aissata aɗa fonno tigui takkade Aïda Diallo saaha foof hokkuma hettere ɗon tigui jeyde enquête ko loski hande koye on fannu arti ndewi tan de ko édition 2020 ngal ɗon maggal ngal ganduɗa hande ine teska hen caɗele kewɗe so wiide mabɓe noon ko maggal de ɗomɗungal yidde wiide de ko ngakkere ndiyam mantiɗam woni ko teska toon e oɗo saaha hande ɗum ɗon noon ɓe kollitide ɗum ɗon de arti ha joni hono ngol ɗon ngakkugol ndiyam o saaha hande yantoyi e juuɗe ñawore saabu kay ɓeɓe ganduɗa ko wonɓe toon to Touba ɓe kabri wonde de koko nawata lawol nguɗon gomu witegu ofor woni tambegu kala ko yewte banggue hono gueɗe e diƴƴe e gonɗon wuuro kono ɗum ko noon ɓe garti e ɓeeto nguɗo gomu witegu BPE holliti wonde de arti holko jeeyi sababu de yimɓeɓe oɗo saaha hande jeehi Touba haysino tawi de ko kulhuli oɗo boros Covid 19 ina kay tawe ɗo kono ɗum ko noon ɓe kolliti
hono ngal ɗon maggal de artiri ɗo ko yetti ko e accident ji jonɗi kono kadi e yimɓe hewɓe keddima e ngol ɗon lawol ummade e guure goɗɗe ɗe tindade toon to wuro teddungo ngo hono Touba. Vox Populi ko wi nden ɗon arti e hono ko jayde enquête nde yiiɗi ko jofade nden noon kam arti e ɓen ɗon mayɓe ɓe kolliti wonde de ko bilan provisoire manam tan de ko limorde ganduɗa nde koye sabbude oɗo saaha maggal 2020 sappo e jeegomo neɗɗo goni ko keddi hen e dow laabi ɗi kono kadi e nder temedere sappo e tati accident baɗɗi tawi limit ɗum ko sapeur pompier ɓe kolliti wonde noon oɗo saaha hande de ɓen yaaɓe toon de no wayno hay goto hen mbo ena hormo ɗin ɗon geste ji barriére woni tan kadi ɗe ganduɗa ɗe gam falade oɗo boros covid 19 o saaha noon ko hakkillaji guddiɗi woni kay e hakkillaji gudduɗi woni e dow koye ɓe ganduɗa ɓe kay ko ɓen ɗon wurɓe toon to Touba sababude kul huuli woto ɓen ɗon gaddorde on ɗon rafi cooma ɗum e nder mabɓe. jayde las quotidien e oɗo subaka hande memi seeɗa ko yetti ko e maggal de Touba ɓe garti ko e record sanani ɗum noon ne wayno tan de ha joni ko limorde nde ganduɗa nde meeɗano yiiyede ɓe kolliti wonde de ko maggal ngal record saabu kay mayɓe ɓurti no wayanno e kala hitande kono kadi accident ji ɗi ha kadi e gueɗe ngakkere ndiyam e ko way noon ɗum saabi noon ɓe mbi tan maggal ngal de o saaha hande ko limore hewde doole woni e teskede muɗum e kala saaha kala fannu mo jaruɗa goɗɗum ko tawate hen ina wayno ko fannu goɗɗo ko yetti ha joni e banggue hono secteur privé leydi men Sénégal kañumen e ardiɓe ɗin ɗon galleji kañumen de o saaha hande mbaɗi juuɗe jiife jaltini ko tolni e copreji limtinɗi gam tigui darnude hono usine mo ganduɗa o kay ko central mbiyen to banggue kuɓam mbo 300 mégawatt ɗum ɗon noon ɓoyata tigui saabu kay koye hitande 2023 ɓen ɗon noon goni hono darnuɓeɓe inde mabɓe nan ɗo eni hen Harouna Dia ko noonne kadi e Khadim Ba wondude e Abdoulaye Dia ɓeɗo kala noon e woɗɓe inde mabɓe ina tawe ɗo tigui e nder nde ɗo jayde caggal nde ɓe ndendini ko tolni e 120 milliards ko préje CFA gam tigui darnude onon central ko adi hitande ujunaji ɗiɗi e 23 jayde libération ko addi nden ɗon jayde ari e fannu goɗɗo nde ari ko e gueɗe caysayagal to banggue gujjugol ko préje toon to IPRES eɓe garta noon hol tan noɓe mbaɗi haaɓe kay gujji ko tolni e 1.2 millions e ko préje CFA ɗum ɗon noon on ɗon debbo biteɗo Ndeye Thioro Dia ene wayno tan de kanko leppini walla mbiyen moddini kala neɗɗo gollannoɗo e ngal ɗon gollorgal ɗum ɗon noon ko caggal nde o namda e fanno ɗum saabi noon o joopi hewɓe ha tengti noon e gollorɗe ɗe ganduɗa ɗe kay ko baaɗe ha joni no hono brioche doré hani eko ganduɗa ko woni société ji goɗɗi gollodirannoɓe e mabɓe kono tan de caggal nde société walla mbiyen nde sécurité walla ha joni sûreté urbain de Dakar ne wayno de e joopi on ɗon tuumaɗo e fanno on tuma noon on ɗon oɗo saaha hande hollitama wonde ne tawe toon to leydi France caggal nde holliti wonde cellal ɓandu makko hokkanimo ɗum ɗon jeeyi sababu noon o saaha hande ɓe kolliti kanko biteɗo Souleymane Kafouri mbo hono directeur mo brioche doré o saaha hande de omono toon to leydi France gam hollirde wonde omo ƴewto cellal ɓandu makko jayde stade coftal ɓalli uddetadama ko noon tigui nden ɗon jayde ari ko e pottital hakkude leydi Sénégal e dowla Maroc eɗen gandi ko ɓawa janggo tigui wonata woni jeenayi lewru ndu toon to Rabat e on tuma noon omo ganduɗa ko Aliou Cissé suuti konguɗe e on ɗon conférence de presse holliti wonde de ko hunde musde e wasde mbiyen ha joni Sadio Mané e liste muɗum kono kadi e Keita Baldé kam e Kalidou Koulibaly o arti noon hol kay caɗele ɗe ganduɗa ɗe ene padimo e on ɗon liste kono tan de wiide makko ɗen caɗele kala o saaha hande jangguinimo wawde hokkude sukaɓe wonɓe ganduɗa ɓe kay kañumenne kadi ko fartange wawde ha joni hollirde koye mumen équipe gendijo Koulibaly e Mané ene wayno tawtortake pottital leydi Sénégal e dowla Mauritanie kono kadi e leydi Sénégal e dowla Maroc saabi noon jayde waɗi ko namdal hol tan oɗo saaha hande poɗɗo wonde leader e on ɗon équipe national mbo Sénégal goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko meilleur buteur to banggue 5 grand championnat woni tan championnat ji 4 gonɗi e nder jokli windere nde ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde tan ko Ibrahima Niane o saaha hande nana e felo Jules François Bocandé Moussa Sow e omo ganduɗa ko ña wondude e Sadio Mané kanko noon omo yara hande e loggi jeegom caggal nde o fetti hono laabi jeegom toon to FC Metz mbo leydi France goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko match amikoji hande oɗo ñalawma ne wayno tan de hollitama wonde ko affiche aji mawɗi ina paada e oɗo alarba hande ne wayno Portugal ma hiwodir e Espagne ko noonne kadi Allemagne kañumne ma jabbo dowla turque wonata ko sanga waktuji 17 nde payi hojmaji 45 Aissata ne wayno ko ɗum ɗo wonno tigui ko tongude ne kelle gadani e oɗo subaka hande noon tigui Amadou udditen eɓɓore wonde woni banggal feedi vers meɗen walla mbiyen gueɗe rendo kono hono namuɗen gaddoto toon to diwan mo Touba tan saabu so tawi ɓeɓe ganduɗa goni ɗanniyan
hettiyankoɓe kewani toon hannde ɗum ɗon woni ko ganduɗa ne wawi waɗede expliqué e ɗo tolniji aduna o tolni ɗo to banggal corona o banggal gartam ɗam no ruttori caggal ni liggeyaji mabɓe no dartori ni e ko way noon ene woodi e sata guiɗɗiɗi mbawi wadde ɗum expliqué déjà a haali to banggue faggudu ndu surtout eɗen gandi banggue diwan Europe toɓe ɓuuri hewde ɗo ha tengti Italie ko nokku ɓurnoɗo fiɗede e ko yewti on ɗon boros hewɓe hen joɗima ko tolni lebbi limtinɗi ene wayno liggaki haysen liggoni aussi golle mumen jaran noon kono kadi caɗele memɗe ga Sénégal ɗe kadi aussi eɗen gandi ko kamɓe e gonno sababu ko heewi wonande wonɓe gaɓe ɓene kadi aussi memama e koɓe mema ko saabi noon immade jomumen arde ɗum noon kadi aussi ene famni kono banggue goɗɗo kadi aussi mo ɓurɗen sikkude ene haaɗiɓe arde haysinno ko jogonnoɗo arde ne joguino arde no wayno ko kulhuli saabu eɗen gandi oɗon brosse coronavirus natirno e leydi men ko toon to Touba eɗen gandi kadi ko modou goto adduno toon donc jogaɗi ɗin kulhuli e hulde o to mi arde mi raaɓa ɓesgam walla mi raaɓa ɓaɗiɓam ene jeeyi ene waɗi ene famni on banggue ene gasa tawi ko ɗum oɗo saaha hande jaggui jogo e moduji mbaɗi célébré maggal ne wayno toon to nokkuji mumen noon tigui gareten koye ko ganduɗa yiyete ɓiɗɓe Sénégal naaɓe darni koyɗe mumen ndendini walla mbiyen mbaɗɗi jungo e fandu kamɓe fof ɓe ndendini gam uddide oɗo central électrique ɗo e nder leydi meɗen ɗum noon ko 3 mégawatt wonata Amadou ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wiya noon ma gas haade 2023 ɗum ɗo noon Amadou ko weltare Sénégal foti dañde hen saabu Sénégal ne dañi ɓiɗɓe mumen dariɓe ɓe ganduɗa ɓe nane nder leydi ndi ne mbaɗa investir heddi ɓe nana caggal leydi kono noon ko heewi hen ko ƴewtinteno e ko haalteno ko wayni ene sohlano e nder leydi ndi kono hewano dañde ɗo walla mbiyen dañatano saka noon darnude ko wayni ɗo e nder leydi meɗen oɗen gandi ngakkere courant nde no way nder leydi ndi Amadou ko noon tigui Aissata déjà haali eɗen gandi ko wayno central ɗiɗo ko tolni e 220 millions e ko 220 milliards jafoɗon e koppareje CFA eɗen gandi nden ko hewno yiyede koye appel d' offre société ɗi ganduɗaɗi ko gummotode caggal leydi jomumen doolen kañumen mbaɗata feere ha ɗum hono darneɗo kono oɗo central mo ganduɗa ko central électrique to banggue 300 mégawatt wona tan déjà ko Sénégal nami mbaɗi ɗum financé te ha tengti kadi aussi ma wor ko faabi ko ganduɗa ko woni Sénélec mo ustan ɗum to banggue production e nder temedere kala hono capannayyi ko wiyete hono 40% donc noon garen holko jii sababu ɓe nooti ngoɗo erango saabu eɗen gandi hoorejo Macky Sall noddino e saaha conseil présidentiel mo yuɓɓinno to banggue ko wiyete hono plan d' action walla bien plan prioritaire ajusté ko yewti ha joni accéléré woni PAP déjà ɗum ɗon noon koko yewti ha joni e wadde relance économie nationale koye on tuma noon o eri dendagal secteur privé woni yimɓe ganduɗa ɓe ko gollonoɓe koye munen nde ballata leydi ndi ha joni e nde wawde yaltude e oɗon brosse coronavirus koye on tuma noon ɓeɗo nooti woni mo ganduɗa ko Abdoulaye Dia mbo Sénéco wondude e Harouna Moussa Dia mbo Sahel Events kono kadi mo ganduɗa ko Khadim Ba mbo Loka Afrique homme d'affaires oɗo kadi goɗɗo biyeteɗo Moustapha Ndiaye onne kadi tawi ko kamɓe tigui ndendi onon fannu kono kadi o ari ko yewti ha joni e gollorgal biyetegal West Africa Energy ɗum ɗon noon kamɓe kala mbaɗi junggo e jiifa yadude yimɓe ganduɗa ɓe ko partenaire uji mabɓe guila e banque uji ɗi ganduɗa ɗi ene ɗo limta kamɓe kala ndendin ɗeɗo coppre ɗe ganduɗa ko jonɗe pour notare erago maw leydi ndi ɓe notri noon ko wadde financé onon central électrique mo ganduɗa so ari ma jinggu leydi ndi to banggue yidde kuɓɓam walla keɓal kuɓɓam ɓe ballodira e hono ko wiyete Sénélec beele kay ɓe mbawa ha joni leydi ndi ne wawa ustanede caɗele to banggue hono kuɓɓam ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbaɗi junggo e jiifa no mbiɗen ni ko tolni e 220 milliards e copraji CFA ko hunde ganduɗa nde ene waɗi fayida no fewi noon tigui Amadou saabu hande waɓeno Ablaye Dia waɓeno Harouna Dia ene mbaɗa liggeyaji ganduɗa saaha ha yimɓeɓe tinata ɗum Saba Dia sa ƴeewi waɓeno Sénéco hande nde mbaɗa financé sukaɓe hande daariɓe ene jangga ɓurana ɓe mbaɗa ɗum financé nde ɗon darde ko darde nde ganduɗa yiyete ko darde fewde e goɗɗum ko ganduɗa yiyete hay sene waɗi hande feeñata kono ko wayni koko ganduɗa ko nafoore Sénégal foof wonata nafoore yimɓeɓe fof wonata saabu yiyete ko caɗele ganduɗa ƴewtidama ɗo saabu ayi caɗele mbaɗe noon en kaali ɗum ñanden diwan mo Touba ndiyam ganduɗa ine ngakka toon hitande fof en kalino ɗum te kay a yi ɗum ko ganduɗa woni firnde nde yalti ɓe dañi caɗele no fewi e banggal ndiyam surtout noon e oɗo saaha mo ganduɗa ko hen gonɗen saabu koye geste barriére uji jeeya ɗum ɗon ene fonno ƴettanede mesure aji guila yettaka ko woni fof ƴettante ko mesure guila e law Amadou Moussa wadde courant leydi meɗen
meɗen hande yahat demande o ina ɓuura hewde yimɓe ɓe no ɓuura hewde ko ganduɗa ete woni sohloɓe courant e ko way noon ina ɓuura hewde ɗum ɗon noon so tawi galle goto walla mbiyen ko woni ɗo ko yonani ko lawol secteur privé o ummo kamɓene ɓe ndendina juuɗe mabɓe ɓe ndendina doole mabɓe ɓe darono ko wayni saabu ko nafoore leydi ndi wonta kono kadi ko faaro leydi men wonta surtout ko faaro leydi men ha tengti ko ɓiɓɓe leydi ndi ɗum woni ko article o hoore muɗum article ɓuuri yawde holliti wonde ni ene wayno ko ɓiɓɓe leydi koye mumen kañumen jalti volontaire mbi ene nooto ene paabo leydi ndi to banggue sohla mo cohli o donc a haali haala ndiyam kamɓe mbaɗi banggue courant woɓɓe ne goodi leydi ndi limtine milliardaire uji limtine aussi secteur privé ɓe ganduɗa ɓe hande juuɗe mumen ene keeɓi caggal wadde ɓeɗo so mbaɗi to banggue kuɓɓam kamɓe woɓɓe yo mbatto banggue ndiyam heddiɓe mbatto banggue réseau ko ɗum ɗo woni ko yimɓeɓe poti famde on tuma natta hankkadi jiggoyade golloɓe walla mbiyen golle caggal leydi mbawa golnade koye mumen gartam ɗam ummo e ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi gartam ɗam fata ɓiɓɓe leydi ndi saabu nde nafoore ummi koye ɓiɓɓe leydi gartam ɗam aussi fatata koye ɓiɓɓe leydi ko ni leydi ɓamtorto kono wona kala godorgal mawgal gaddangal ɗo immoto ko caggal leydi ɓen Sénégal gardata ko golloɓe mum alay saago so ƴetti ɗo Sénégal naɓe tata ƴetti manam ko fittoɓe walla lawƴoɓe e ko nandi hen donc noon ɗo eɗen ɗamini so tawi ɗum ɗo waɗama ɗo hankkadine ɓiɓɓe leydi ndi ene mbawi liggade hen tawi kadi ko ɓiɓɓe leydi ndi mbaɗi financé hono ni nafoore nde kadi aussi hoota e dow ɓiɓɓe leydi ndi noon tigui Amadou koye ɗin ko gueɗi uddeten roɓindu jayndeli meɗen tottude wonadi janggo so Allah jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗen noon e banggal caméra o ko Samba Diop yo Allah waɗanen jaam Allah jarama on jarama